Foloture adunaro Coupe du Monde 2026 no e lawol jofude ɗiɗi fijode timal ngo folotiro andama ko diɗal Espagne e ngal Argentine mo Lionel Messi ko ngal diɗal Argentine ni heɓi polgo e dow Angleterre hanki e ɗiɗaɓal timmode cakkitiɗo duusoɓe o kippo mo Lionel Messi beltima ɓe fotuno ɗo e Dakar lamorde Sénégal ngam darugol ɗe matche mbayen gartu hen yadude Fadima Sy. Burkina Faso balɗe tati ɗum woni happu mo horeɓe ndi leydi hokki ɗiɗo golloɓe e nde fedde leyɗele Europe nde jaltata leydi ndi ko talata ngal pelital nantina ko saabiɓe horeɓe Burkina Faso ƴettude ngal pelital andinaka tafon mayen gartu hen. Côte d'Ivoire ujunere e temedde joyo no ma e hitande kala e dow laawi Côte d'Ivoire e dow accident ko ɗum holli limore nde jakoto halfinaɗo ɗe golle jaltini ko saabi ɗum noon no heewi no tawa hen laawi bondi e bonnedagal peeje waɗama kono ɗum haɗani musibaji ɗi mawnude tedduɓe bisimilla moon. On calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko alkimisa balɗe 16 lewru jeereɗi ɓuuri hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom joni folotiro adunaru Coupe du Monde hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom timma koye potite cakkitiɗe ɗe wona Argentine mo Lionel Messi fooli Angleterre loggi ɗiɗi e gotel ɓe kawran e Espagne e timmal ngo folotiro ɗo e Dakar ndaroɓe e yiɗuɓe fokko koyngal ha tengti e wonanɓe club Barcelone fotti e nokkure to place de la nation ngam darugol ɗe matche e duusude Lionel Messi fijowo kiɗɗo Barcelone ɓe beltima e ngu polgu kono ɗum wonani jinganoɓe Angleterre mette Fadima Sy tawama ngal polgal keɗoɗen. de wullango weltare ko nde Argentine nanni loggol makko didobol e hojomaji capanɗe jeeɗiɗi e jeegom pottital ngal hewɓe e pottuɓe dow e fan zone place de la nation gonani ko Argentine saabu Lionel Messi. to gommi ɗo mi wawa haalde par ce que ɓerdam nde ko delde wi alhamdulillah rabbil alamina Messi sona e nder terrain ala bawɗo libdemo guila ɓe mbaɗi 1-0 noɓe pettirta ni ne jiirumi match o ni darmi Messi gandumi oɗo match o gasirta ko 2-1 sur le 5 ora mi haali ɗum hayto joɗinomi ɗo mbimo oɗo match 90 minutes o fettata te ko 2-1 o gasirta te Messi fiyatɓe Messi yahat final inchallah. E saaha nde beeɗo no gulla wonanɓe Argentine dillani saabu mettu bernde ɗon nasiɓirande mi gañetono hande quoi billahi bon match o joni o welala joni joni o match o boni quoi o boni ɓernde quoi ɓernde walaki. Argentine ma futtu Espagne e kawguel timmal ngal ton kadi hewɓe tawaɓe dow no jingana Barça ganda holmoɓe cuɓoto hakkude Messi e Lamine Yamal. Messi Lamine Yamal minen noon ɗo hankkadi nam ɓerɗa men ɓuuɓi kala gaññiɗo hen ene moƴƴi mais Messi nawan kubo ha para. Fadima Sy, Dakar, RFI.